والله بسم الله. والله ينبغيكم من دتو بي مساعدي انا بدي فايز انا بدي انا بدي انا بدي من قسم نصيب والله بسم الله بقى سيدي كبير. بنجاكو على خندي الله ابوينه واني اقول له آمين يلا بدنا. بتلنا في بيت بون جارم أجارم سيدي كبير هو مرة درادو. فرنسا نتمنى دوين أيوه من بيوم بسم الله يلا. من جام هناك نبي كازغا كازغا يو كازغا ورمبار كبن امين بما بسم الله هنا ما اي والله بسم الله ما دوم نون كوني انا تن سايدي هتا راديو غوتن سا ناتي ودا ميكرو ما تن غوندو دونو دو حالا كا ريواتا دو نيو جادو نام بلا باوا هتا سايدي حال دي اون سا غودي تا نام دو انا بلي من با فام سلمي ما كاو نون بسم الله ما اي نو على باسي من تنتني ما كدو دا دو كو يوتري مسيد من جيبي جا diaru to jowl gondo to ene almay ko kam wada do jonjoni yewtere so gayni waten ko aissata nya diaru jowl kayno kadi wada yewtere dande wobe e inshallah bismillah manon min beltimo ajaram allah yaram ma sha allah wa alaikum salam wa rahmatullah jibi ja bismillah allah kenako ko biji bidu bondol faidi ko ni tigi di dingal ngadde tan haa dum galle den ngam ma tan weta ki ala nafoore dum gal wadi nafoore den dum fi fi so tanyo ko gusara tan walere lumu tonde ko kala ko jogi de dum na hore ko no ko gonado ko no ledor buri ci bi ko mbew ko e ko neddo ko ko walluma e ko nyamirda ina wallu mbew ma haali non non wir e hoye kono ko neddo ko elle dum buri kadi wadde fatangi so dum neddo so haali ala waawu fa haali dum wallo haali dum wallo haali dum kono non ko neddo ko buri waawu bilti ko neddo ko buri waawu bilti ko damuwul ko ina gasa wonde won won e manduda ay naami so tammi damuwul meeni wallo huuni e be ngandi ci ko dal dum non ko dum damga won ko haali be ngandi ko haali ko kon ngada ter ha bilta ila hay bilta ko damu dem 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 jibe walli neddo pop neddo pop kala ko ala yo andi ko ala ko ko andi so nanu ya wodum jango ko gulataade tude nanu ya wodum jango ko tawna min hal non ko nanu ya wodum jango mo heppa ko nanu tan woni jibe jabi nan hal dula ha ko min hal won no man hal sam ko so tanyu wo hal mo nanda ko go ko nanda ne haaji law ko nyono nanta mo ina hasi so tayu nanu la ko yer ma ko min hal taw de kay wala ko wonara ko nyono do haade goddo nanta so wala mo yowla min hal damgal mako kono wona min hal mena hala hala hatta ko mo hak anun ci lam fa ko ta hakudi men kaade woni le kal woni hakudi ma won yaaji wo ya sheel mudum anun taw hakudi men wiide ci wiini won yaaji wo ya sheel mudum anun taw hakudi men ay hankar natti nda ko ha yetto yoro ganda no xey hiddi ran ko jibi ni nyaawi ci jibi ari no way wulti way wulti ngay miyaat mo kon non so heri mo haaji haaji benen o dari o wi haaji benen bon ha so tay yo mo dada wallo mo waasa naame de wallo yobnet wallo sokete de ko ma kala ngal mako way way to ba dil taw o dana ha do so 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 fingi so way ko way ko kan do way bi ci goddo so goddo bi limu way bi ci ci dal ma bi ha bi tuma ko dam dal ma ine bil ka goddo tawde kay warangal don bil non ji den haal do hande ko fu adde yende mudum ala haalane nak dam dal sinna wona no dem gal holno do wera e dem dal do kili go ko ko e bangi ko nyaamata ko safi wala wili wala buu wala ko dam dal andata dum e ka dam dal kadi ganga waawa rek biji tan dem won ngam dirma ko antam ganga waawi min mudi yimbi min bodo waawi dum min wudi jogi dum dum ko dem gal ma tan waawi haalan dem dum wala dem gal goddo kadi na waawi won dum kadi haala ko dum fofo ko dem gal ma dem gal dum goddo kon so yi dem gal ngangal dum do wudi sal gal bi yimo ko antigi dari haal yimbe benen andu al jogi ma sadel goddo fu kadi yo andu ko haala waata yaadi no jatto waata yaadi ni kuda ngala won parasuji wala won nokkuji won di ngarata dum bittuma wonno ka gono tan jattaade wala ka ko non hudde kalda e gondan kala ko ganduda ko ngandal hono denni hal bo joni aissata nyam adandi kam darade kam isum bo jeni dum nyaati e kadi nyaati o wala don haadara ko wonko jokka hen ha
filti ko ganda ko bittimo da ganda ko bittimo sinna sabu makko jodi o fona ngal hawna dirawo taja sinna gal bittimo gal halni mo ganda ko yidano haabi kono halni gal saabi ma kadi chargal makko mo do jikko bismillah mo do wuro be do ganda kadi so ma buddi mo sinna ko la andi to tan buddi mo do kadi bismillah mo do tan yala dana ko pawanda en tuja. So tammi yalla yimi ja Haruna Mamadu Jallo ne namdi Kongo andande mi yata haydara banda wodi bismillah Cheikh Haruna ayya jibi ja Allah jarama bandirabe hetti ankobe radio ko kantana sanalo on tammina mon juram kadi on non beltuna ma kadi hettu golda chon hay hande wor wondi do henne horbe seeda o Cheikh Abu yan janna jafana bu wudi do en sedda chon hakke non ko en kitma ma yewter be no fi jibi ja ko kalba ko non tibi sabu aduno mo sen yewi aduno do yarata do ko woni aduno demgal kadi kala ko moddi kadi aduno eden baawi wiide kadi ko demgal fi sabu ko adi gollal kuma demgal rewo para wadde demgal ina fewna ina bonna sen ji jeele gonde aduno de fof saabi dum ko demgal wadi en kewi haalde neddo kala ko ina haala sir de radio wala ko dandi en yo jewtunu moji no moji no moji ko haala ko do no kungul ko ndiyam surufi boftata ko ko ngandoda non ko ndiyam surufi boftata ko moji ko neddo so tawi ada haala sey jewtu ko do do rabbe e illa won karole sey moji ko neddo so tawi ada haala ko yewa yewtunda cegga cegguta ha ngamba ko kalata ko ko jogori adde wala ko jogori fewnude yewa cegguta cegga cegguta ha ngamba ko dum jogori adde de ko yatinde ko ngongol de wonno enne Allah subhanahu wa ta'ala de wonno andi demgal danger gonde heno o wadani demgal ko bafal o wadani dum gris ko nan dum to non andi may sobdi ni so yalti ma haaji jambi ma haaji musiba wadi demga so tawi tan ina yalt jira dajji ta ko girias dajji da baba ni fuddo yaltu bo non so tawi ko yi ha ina dajji da girias ya ina wuti da baba na muddi ko so tawi joom ina haali hen ina haala on ganda ni nafta ko ganduda henne ko addata jam ko ganduda addata fitina wadi non ha demgal kala ko wawi wonde edu aduna kala ko dem kala ko wawi wadde edu aduna foti ko moccere mo foti ko bonne Jeremy.
shoyi yaabe shoyi sirabe shoyi lambe shoyi bobbe hecci dum taw kanko ko halanno ko e der sulkaabe dum ko haala ga ko wonde ko wotere kon so tayi wowi tan ko jakkaade wolo wowi ko gudda wala halde kongon cewko ma dangdo mawdo haltano haa ngilduru kongi tawdi wona ni teyde ni mo yodo mun ala kan ko non tan wowi tagal mun tan mo nimsa mi ko bondo ni wanga ko bondo ni kon mo do o yidaano wi non non mawdo ko kuccitii o wi non wete ko mo ko bondo ni kono kadi bonna daga ngal kadi ha joni waddi taaki sibi moddo ni wona di ko mudi hala ndo wonto e rendo makko e si yontidi makko e yaani makko be ko bunta no hala no dum addanta mo to tawi wari ga e yo geno ya ko mudi so rena ki hay so dum wuri maaji so rena o maade ko mo jatto wala maade ko mo hudo dum do ni ni heewi waddi jamu wi joni kam be lebe bi kam dum natti parce que waddi jamu ni non kam jumne maaji ni jatto yi fuji dum jumne maayi huube en jappi ngo fu ko won dangal tawno wono dangama garan ko dum dal e zikrude ina hasiso tii ka dama maaya Allah kadi dum don dum tan adantam ko wono ko yen ko manni ngi den sunu ma fetto ha yalta e suudu ina jatto ina duka ina war en dum den mo yal dum non nado fu yo tinna watta dangal mum akil dum ni kala ko ala accu ha toddo so da hala accu ha toddo ma wana ko wulti ba ko fuf ala hala tayi todda ki ya wa yani atina ko do wulti ni ya lawol mudu so toddi ma non kaado hala ko antigi hala ko alma ma kala ka kala so da hala ne kadi an ganda ko kalda hen ko gonga ni hala toddi ma on non an ko kalda hen ko kanko fu e nyaade hande kanko fu e mitudo hande no ka ardini kanko fu e bittude ma no ka ardini ni yo da hande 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 kono jangu kadi na raara yeso ala hala do hande ko hundi ko bokk dum tawno fawida ko ko hattan halaka halaka ardi ko ni musi ardi ko ka hinni kaari ko haamni e ko metti kala e dan ni ko metti jango jam e halaka duuboya taw ko kam bayen ko ala wadu rutanaade bi nga haande kaari en no deedi ni kaari wi yo hal hen wala de hala nangam arno le de kaari no hal hen hal no nangam ay ma jata ma yata ko tan wona be bi den baara dem ngal piti gaande le bundu fu gaande le kam insha Allah tawande ga ha toddo ma dum won taw hala ma kala dum toddi ma kanyum fu taala dum hede hay dum na teelo da ay ha so hala accu ha tamma ay dum ne hede ha teelo da wol wa hala ka todda ki ma hala kala da to toddi ma fa hala de ka wawa wi taw dua babu galla hala ni ka wawa wi taw do dum hala mo halta hala ni ko biya halta hala ni ko mo ne halta hala ni ko neena ma hala ni ko hal paalo ko hala ma jallo yewto micro conférence ko micro conférence o dillar Harun bismillah hangandine jibi keddo da hangandine Allah de so Allah jabi inshallah tan ya janta en uddude yewtere ne en yetta nangal bandiraade no do hettaade hirde meden chali jakka wonno dum ko jibi jibi jamu jol on ti wono dande ka di haame wari wonno ci yoni fi wonno ko haale hebaama to haale hebaama haldi ni ngaaro ko kala wo wo den dum non da ba mon fi fi wonno ko e wuppude ngandaa ko haajuuji mo na muuji mo ngandaa do yaa do ko ko international woni ketto kadi donc don dande kadi kala